Ɓe lamɓe cewliiɓe laamu ɗo, mi tanƴinino wano o mo Gabon ɗo, o artataano sifa ɗum ɗo. Si min darti kanko wano coup d'État makko on e ko wi'a coup d'État ka men Gine ga no seedi seeɗa, ɓay waru hooreeji waɗaano fewndo coup d'État makko on. Kono ɓurno moƴƴande mo, o etotono o respecta konngol makko fewndo tun o ƴetti. So respectaali, mo waawi ɗaynude yimɓe makko ɓen, kono o waawataa ɗaynude Joomiraawo Lanɗo on. Ɓe ciwliiɓe laamɓe fof ɓe heldi janfagol peuple ɓe ɓe ardii ɓen. E ɓe ƴoƴay haa ɓe waaloo ka feto, kono ƴettugol feto ngon suddo weeɓataa. Ko fewte laamɗo Gabon, min de mbiyatmi gila o laami haa ɗo ngonɗen ɗo, omo seɓori, haa ɗo njaarten omo seɓori. Haadi kam o waɗaani hoore makko cinq étoiles, o waɗaani hay gooto, o sokaani hay gooto, o haɗaani opposant en ɓe. Min kam mbiya omo woni laawol moƴƴol. So ko tawi o yaari ndaani, seno hoddira Gabo, Gabo rewal laawol. Ngati mi nani ko neɗɗo gollotooɗo, deeƴɗo, ko ɗum tan njiɗa. Haa tan wonaa mi nanngi, mi soki, mi wari, mi duppi. On kam ne moƴƴi. Mi waɗaani hooram cinq étoiles e weleede metteede. On mbiyeten kene moƴƴi. Gabon, Général Brice Nguema, tawtireede suɓngooji garooji. Yonde woni ɗoon, sabu meɗen nganndi général o gila ñande o heɓi leydi ndi, ko leydi ndi ko e deeƴere ndi woni. Ndi jogii jam, nde yimɓe ene nanondiri, eɓe ɗum njiɗi, ɓiɓɓe leydi ɓe, eɓe ɗum njiɗi e nder leydi he, eɓe njiɗi gollal makko, sabu ko neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma alaa caakaan. Waɗde nden, ɗum noon, si tawi wii wonde homo daro élection garoowo, ɗum ɗo ko huunde yonde. Ɓiɓɓe leydi ɓe rek, yo ɓe lammin ɗum tan, sabu hene wayno ko kanko ɓuri jogaade hannde garantie nder leydi. Sabu en njii hannde hay so tawi leydi ndi ne waɗi opposition ji keewɗi ne, kono en njii kanko ko gila heɓi leydi ndi ne wayno ko leydi ndi hindi deeƴi. Ko Général Oligui Nguema holli kon, o tawdete suɓngooji laamagol leydi Gabon. O sansi kan kadi konngol makko ko haalno kon fewndo o ari o ciwli laamu ngun. Haray président ɓe Afirki ɓen ɗo ɓe wonɓe ciwlaade laamu, en anndi konnguɗi maɓɓe ɗin daraaki. Kala ko ɓe fewndo ka ɓe ciwli ɗon ko ɓe wowli kon, ta gooto jogo hannde kadi ko haqiiqa. E kamɓe ciwliiɓe laamu ɓen fof, ɓe wonna jamaa on ko welata ɓe, ɓe inna ko ɓe ardiiɓe ko ittugon tampere ko woni e jamaa on kon. E si Allah jaɓi ɓe jogoto haa tun ɓe annda e laamu tabiti e juuɗe maɓɓe, si organise élection laamu ɓe jonna kala gañiiɗo kono ay ɓe sansa. Ay wano Tchad, wano Lagine, wano Burkina, wano Mali, wano Niger, haa Gabon ɗo, ɓee ɗo fof ko kiwliiɓe laamu jooɗi. Eɓɓoore maɓɓe nden ko tawde gon e élection ji ɗin.